KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal guettuɗen Allah en juurima Hammadou Thioubadou ɓuurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nouroudine Hammadou Aliou Rahi gorko mo daara halayɓe en dewre makko en juurima ɗon dendagal seeɗa mbo furankoɓe en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal hokken coftaɗo ha mbawɗen arde joɗanade bandiraɓe jonde men gowɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha émission meɗen Debbo Africa taw ko ɓinguel moon baɗiraguel moon bandiraguel moon dewi nini kewi wiide Sali Dia debbo mañam liduɓe lidu bani ɓuuɗi sippatoroɓe sippata jamde he waɗan ɗon hande noon kadi eɗen émission spécial émission kadi min nder émission ngaji eɗen invite ɗo hande bandiraɗo gorko mo ganduɗa ko Demba SECK jeeyaɗo to Agnam Wuro Siré taw ko professeur université jaaruɗo banggue marketing et communication hande ko kanko tigui jiɗɗen wattude émission taw ko émission meɗen Debbo Africa kono foof de ko hollirde rewɓe so tawi a yii ɗum tan ko pour hollirde hande eɗen bismoɗo e kala saaha kala debbo kono noon ko hollirde hande rewɓe nana tigui e nder Fuuta taw hande eɓen leeli toon eɓe cuudima leppi leydi kono noon wonko ɓe goppi caggal mabɓe ko yidde yaltinde histoire uji mabɓe donc min gartu hen kono noon gasata sona dokkenmo konngol kanko invité meɗen Demba SECK o salmina bandiraɓe gartan émission meɗen bisimilla ma Demba émission men Debbo Africa. Assalamu alaikum bandiraɓe ko idi fof mbani puisque so bandiraɓe ma sehilaɓe ma e leñol ma noddima wiwa a jubbanɗu men hunde seeɗa e ko nande histoire kono wawi wonde surtout kadi histoire darde debbo e société ji men darde debbo e monde he e surtout kadi darde debbo ɗo e nokku men mbawata tan ko weltade hen gara kaala puisque télévision walla radio ko nokku mo gandanɗa hoorema mo mbawata de ga wadde transmettre message c'est à dire neldude wone miijoji e wone peeje walla wone haqqilantagal walla wone gandal ko haa kada wawa feccude ɗum e bandiraɓe ma yeeɓoɓe e heɗotoɓe e ɗum noon ko coftal manggal e wellamma mawɗo tagui garmi jam notade émission oɗo Sali Dia e woni darde debbo e société. Allah jarama a jarama Seydi SECK a weltanama en calmini noon kadi ardiɓe galle ɓe no kewɗen wiide kala saaha so neɗɗo naate e galle yo rewe damal bandiraɗo gorko Dawoudou Moussa Dia en calminimamo en juurimamo ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia hatoɗo Burkina Faso en calmini ɗon directeur meɗen Kawou Samba Diop ɗon dewrte en calminen personnel Piindi kala bandiraɗo gorko Demba SECK caggal min batma présenté ka professeur mo ganduɗa ko université anglais wonde marketing e communication hande jiɗɗen yewtude koye e banggue princesse Ding Samba Hawa princesse de Gasso donc so tawi a yi en kaali haala makko tan ko yidde hollirde exemple e makko o rewɓe makko rewɓe waɓen makko hewɓe nane e nder Fuuta kono noon ko yidde hande hollirde beele yimɓeɓe bandiraɓe ne mbawa andude rewɓe wonɓe hande e nder Fuuta leliɓe toon waɗɓe hande ko wayno Aliou Cité en Diatta en ko mbaɗi ko to e Casamance ko waɗɓe hande ko wayno Talata Nder en haale e nder leƴƴi jotfuɓe kono enen haal pour reɓe kewani yaltude histoire uji rewɓe meɗen hanki sona ko wayno kewɗen nande tan ko oɗon wiide kadi Penda Sarr mo ngawle kono debbo goɗɗo heewani haalede te eɗen gandi won ko rewɓe mbaɗi ha heewi e nder Fuuta meɗen gila hanki ha e hande donc on banggue hande jiɗɗen nawrede ko mbawɗa haalande min e oɗo Ding Samba Hawa princesse de Gasso no wiide foof
dinding samba hawa sai princess san ko jibina ko suko debbo mo gandanɗa hoore ma wonɗo jibina to jibina ɗo ko ɗon mawni haa ko yimɓe ne kaala haala mum walla haa ko laamuji goɗɗi walla ni enen ga jamanu men ga kane haala makko darna makko nden nde wonno wande sababu haa komo haale ñalamo hannde o ko idi fof kaso to jibina ɗum ko leydi laamorde bamakko noon tawde kadi ko baamu Yamadou Diagne ɗum ko histoire kaso ko empire mo gandanɗa hoore ma mbaɗaɗo fondé au 16e siècle woni hedde hirande ujunere e temedde jeegom 1600 kaso ardino ɗum ko biyeteɗo duwa saga duwa reftien noon ko Samballa Demba oɗon Samballa Demba noon ko tanum Samballa Demba Diallo bamum oɗo biyeteɗo dinding Samballa mais kaso arde koye fulɓe ɓe gandanɗa hoore ma ɓe tawi ko mandegnaɓe ɓe jaat ɓe natodire mumen ɓe ndesodire mumen ha waɗi métissage ɓe jibini justement génération garɗo o wiyetede les kasonke ko ɓen mbaɗi créé le royaume de Kasso donc le royaume waɗi ko 2 ethnies ndendi gardi royaume déjà ɗum ko exemple très important le fait que pullo anande Yamadou Diagne en anande ngara natodireide de mandinke ndesodira gonda mbadda conquête ha kadi mbaɗa effectivement royaume de Kasso ko wonno koye entre les deux rives du fleuve c'est-à-dire koye partie Sénégal et partie Mali et puis d'ailleurs capitale mabɓe la première capitale ko Médine hedde Kay ɗum ko partie Mali o kono gande déjà fulɓe gila nden ala fof ɗe ngala e aduna he ala aussi ɗe gardaki ko nguɗon pulago noon tagui o yeehi hawo ƴelliti ha empire o ƴelliti ha ko Abdoul Boubacar Kane ne nana ne anda hono mum no royaume de Fouta a Dabia ko hono mumen wona empire aji goɗɗi puissant ne ngoodi justement ɗo effectivement e Mali puisque nden wiyata ko ɗum Soutan donc e nder peeje mum e nder stratégie politique c'est à dire haqqilantagal e peeje ɗe waɗata haa kene ranta laamɓe woɗɓe haa kene haɓo tubakoɓe arnoɓe pour justement heftude jeeyi arnoɓe pour heftude leydi haa jomum daña doole koye oɗon sahaa noon dindin oɗo o jibina koye ngalu puisque kaso sa wi or ko kaso sa wi ndema ko kaso sa wi beyi e baali e gaynaka ko kaso ko he oɗon condition o mawni o ƴelliti o bewi anande o Allah hokkimo kadi needi puisque ko needi islam haa komo wawa guiley haade makko ummade galle bamakko hokkude bamakko wone peeje nde laamorto ene waɗirta to kaso to ko ɗon déjà ɓe mbi ko welata ko so safi so fasi urat eyyi ko kanko ko guilay cukagu déjà o fuɗɗi jogade haqqilantagal hono neɗɗo laamorto hono laamu foti waade anande hono bama ko waɗata justement sene haɓay ɓeeɗo walla sene waɗata ɓeeɗo négociation ainsi de suite haa ko kaso no wawa wadde développé et effectivement kaso waɗi so développé jusqu'en 1881 anande hirande nde ɗon ndeysan le 4 avril 1881 la mort de Abdelkader Kane mawɗo Abdelkader Kane anande qui a considéré la date de l'indépendance du Sénégal le 4 avril encore donc jaafo ɗon e faration ko pour hollirde tan ko sa wi tan ko Aline Sitoé Diatta sa wi sa wi Jembet Mbocc anande ko balle mumen haali ɗumen no hunde so haalama tan ko balle mum haali ɗum anandi jimowo goto wi Youssou Ndour wi kala ko dilli o dillini ɗum ko ɓuuri hewde doole ko celluɗo nam voilà donc ko ɗon déjà mbatton campé dinding campé ko wonande ari to Abdoul Boubacar nde dinding campé koto mawde to jibina to peeje ɗe joguino intelligence haa ko Abdoul Boubacar Kane ne yiyamo ne yiɗamo
anande kene ƴetta mo sogna puisque wonde debbo ne weeli ne weeɓi wonde debbo liggoroɗo ne weeli ne weeɓi kono wonde debbo laamɗo weeɓani il faut ko ngo jogoɗa wadde ɗon seydi sek ɗo mbiɗa ndindin haɗo abdoul bocara kane yiidemo hani yiidemo woni rosiya mum ko waɗi e nder galle ba makko wadde ɗum firti ko o ɓi laamɗo jibinti kadi joom suuɗo laamɗo jibinti kono hadde neɗɗo wonde joom suudu laamɗo o wona ɓi laamɗo d' abord o tawi ba makko ko laamɗo kono kanko debbo o ko ɓiɗɗo malgré ko suko kono wonko waɗi e nder galle ba makko wonko walli ba makko e laamu wadde ko yidde hollirde mataw e nder haala ma gorko wawa wonde laamɗo walla wona gala tant que dañani debbo tiɗɗo gonɗo caggal mum wonko debbo waɗata hen participe no fewi gurdam muɗum gonga ay aduna ko Allah tagi debbo tagi gorko wonɗo jettoɗen ni ga ko pour wiide debbo fof no woduno kala debbo ne jogui mission mi tuugo e ngolɗo kaɗo haala won debbo goto mawɗo konko woni président kanko wonno présidente assemblée nationale gabon o wi liggey gorko fuɗɗoto ko subaka gasata ko kihiɗe liggey debbo fuɗɗoto ko nder jibina gasata ko nde maayi est ce que kan haala ko firti seydi sek ɗum firti debbo gilal woni galle pamma hay sa yettaki rew woni duuɓi a fuɗɗima fittude jangguinede fittude jangguinede lawƴude hay soko noon bama ne jogui oɗon miijo jangguindema ɓuurano walla école ya woni docteur walla wona ingénieur ma jangguine kam gueɗɗe goɗɗe par la force ɗum ko Allah waɗi ɗum ha kada wawa jogade suudu ma ha kada wawa nede ɓiɓɓe ma puisque needi so haalama tan ko debbo ardinata o haade gorko gonga a faami gorko ko debbo jogimo haw woni mawɗo ha komo resa debbo kako e hoore a faami liggey debbo ko gila jibina liggey debbo ko kono mawni galle bawmum liggey debbo kono yeehi galle gorko mum liggey debbo kono wonde soka mum ne neha liggey debbo justement ko wadde haqilantagal e ɓiɓɓe mum rewɓe yo mbano mbani ha génération continue donc le travail de la femme commence à la naissance et finit à la mort ko ɗum ɗon firti ko ɗum ɗon firti kalmi seydi sek wadde caggal nde ndin samba hawa o woni e nder galle ba makko ha o walli e ba makko e nder laamu en tant que ɓiɗɗo ha abdoul bocar kane yiimo o resimo addimo o e nder sénégal addimo ɗo e nder diwan muɗum holko waɗi apporté abdoul bocar kane en tant que joom suudu nde o yeehi ha o junngo makko abdoul bocar ñaagui ɗum e sammalla no wonde gueɗel woni ba makko ko idi fof ɗon kadi ko waajo worɓe heewɓe sa resi debbo hayso ka dofolo a wawa wadde hokkude ɗum ko itti galle bawmum ko hokku ɗum jam gonga koko celluɗo Allah hokkani yimɓe fof dañal kono noon Allah kadi hokki yimɓe kam hokkude neɗɗo jam muñande neɗɗo yurmade neɗɗo e mawninde neɗɗo e hoolade ɗum e nanude ɗum kala feere nde joguiɗa pour gurdam puisque hankkadi natti wonde gurdama an goto wonti gurdam won onon ɗiɗo wadde kala ko mbaɗɗa engagé oto waɗ ɗum engagé tawtinani nde ummoto noon e bamako watte makko ko geluɗi bamako watte makko ko ɗum ɗo o yiɗi fof ko wiide ɓiyam nane haɗa hurtoyo daabiye Fouta to bandiramen Fouta toro asalla joni hol jiɗɗo yadde ɓiyam wuro ngo fof ummiwini ya est ce que mi ɓilam waɗi wiide ko wona tan kay ko ɓilamɗo toujours ko darde dindin e nder to woni to anande liggeyɗi waɗi e darde mum ha ko yimɓe fof jiɗi ɗum teddugal makko hakkude makko e teddugal makko e wondemo exemple wonde neɗɗo mo ganduɗa ko tugorogal e kala kene waɗe kanko dindin ko wona babiraɗo wuro o mbimi ko e wuro ɗo yi ko ɓurtima ɗi babiraɗo martaba machallah wuro ngo fof ɗuggiri wiyala yimɓe fof mbawa yaade enene groupe fof ma o taƴande rewoɓe mbina jaaha anande noto kadi aynaɓe mbina jaaha sañoɓe mbina jaaha awoɓe o yaade koye troupaji o rutti bamako itti ko ma on temedere sagata gorko wi ko min hokki abdoul babacar mboɗo walla ɗum no felliri nawara kadi mbiya ko an hokki mo nde ciɗi ɗum woni ɗum ɗon noon natirta o natirta ɓe ko tolle nde wiyeti nde woni arne hande o arande noon
gila ɗo gila e hoore hay teppere kange eske iko toon ko or de bambuk mi haalima ko leydi or kamɓe or wayɓe kono leydi ni ko wutti or tono o natiri dabiya machallah ndewo yetti ndeysan aissata mamadou ali dundu waɗi mo recevoir on woni jeewo on woni jeewo kewɗo fayida jeewo mo gandanɗa hoorema jurmiɗo gorko mum kañumne darinoɗo darde wallude gorko mum ne andi kadi kala mariage mo gorko ko waɗi ko pour tan ɓeydude doole laamu ngu te kadi pourquoi pas ko julɗo ne wawi resde ha nayo kono ɗum foye wonde noon kañum darde mum nde ko kala mo gorko mum addi waɗat recevoir on waɗi mo recevoir kanko dindin samballa dindin samballa hawa voilà wadde dindin samballa hawa nde o are galle nde o wona jeewo ala wona ɗiɗo ko tataɓo bango woni parce que o tawi ɗon ko aissata mamadou o tawi ɗon ko diba sada on ko jontaɗo onno ko jontaɗo diba sada ko jontaɗo diba nde dindin arata nde abdoul bacar wi no ba samballa wimo ɓiyam allah mo hewde doole enen dey e sernaɓe e waliyaɓe fof juurima ko neɗɗo hoodere ko neɗɗo joom jeygol c'est à dire leerɗo wadde o addorto ko jawgol makko jeygol ni o addorto ko jeygol makko aha noon so fannima dabiya peeje nono kadi pohe c'est feere ko foyre pooje rewɓe fof poye ɗe fof yo ñife so ñifama so yi hoonadi jeygol makko ngol yimɓe ngara nokka hen jeygol jaaha kuɓoya allahu akbar kanko nding c'était la première condition samballa ne wi abdoubacar kan jaɓinimo ɗum o jaɓi puisque mo yiɗi o jaɓi puisque kanko hay sinno ko oɗo ko debbo mo yiɗi ɗum wonko ƴewata goɗɗum samballa ne fooɗi samballa ko royaume parɗo wona e armée mum wona e organisation mum il faut aussi ko waɗa no mbaɗirten ɗo joni coopération avec leydi tel ne walla en ɗum koto ka ko ɗum kadi o yilotono mawninde doole makko e dañde kadi somo haaɓe e jinggoɓe dañemo sababu tiɗɗo o samballa mo andi ko laamɗo tiɗɗo aɗen kam hankan neɗɗo sa resini ɗum ɓiɗɗo tan hankan a naati e nder famille ko ɗum nden feere kadi ɗum kadi ardina ene wiye ni anan dey le prophète mohammed wone rewɓe anan dey anan dey wone sognaɓe o heeɓi ɗumen pour heɓde famille aji mumen ɗum fof ko lawol tiiɗe ko politique ko stratégie wiyete ko feere politique bon joni noon joom fayida mo mbiyatno joom fayida o waɗi wiide fayida tan ko debbo kadi allah ne waɗi ɗum woni gueɗel anan dey kiram a welatake c'est naturel c'est humain muɗum diba sata wi o anda de mbate daabe fof ne ñifa pooje mumen kono kanko ñifani kanko debbo lembelo kanko lembelo kanko no ko ɓi lamɗo kanko ɓi lamɗo ɓuuri kanko saynano allahu kanko caynaɗo aɗan dey ɗum ko histoire goɗɗo kadi a faami goɗɗo ɗum men garta joni o wi joni koye rewɓe o wi kanko o ñifani abdoubaccar rewi tefi o ƴetti ndimago ko waɗi o fayi ɓoki jawi o tagi kanko debbo abdoubaccar wiɓe gabbomo wiɓe gabbomo ɓe gabbimo ha ɓoki jawi o hootani haw maayi o hootani iske allahu akbar o wi tawdan on wi debbo jetteteɗo so ari yo ñippo kanko yoɓe ñif kanko o yalti o artata kanko wi kanko ñifanta debbo goɗɗo fayre gonma kanko janggo makko hay sino woni homin noon mbiyatno allahu wadde ɗum ala anan dey on wi ko ñat anan dey ɓe gaddoy ɗum anan dey nde oɗo yettinde pooƴe ñifa ene ɓe tanɗon diba sata taw diba yeehi kañum yeehi yalti wuuro ngo ɗum woni ko wiyete payɗe ɗiɗi finalement abdoulbacar so yontama yara ko ɓoki jawe o jaɓani artude o jaɓani artude kono ɓe ceerani o wiatmoko yo tawmo ɗo est ce que ari ɗum waɗi wiide jontade gonga eyyi jontade kadi ɗon kadi ko exemple kadi darde debbo wonani ko debbo ne seere walla mbaɗa ko boni mais ko hollude aussi ko debbo e hoore mum ene jogui fayida debbo ne jogui droit ɗon seeɗa tan Demba SECK hande won worɓe ɓe ganduɗa mi wiyani fofof on ko ɓuuri hen ko hewde walla wona mumen mbiyata ko debbo hay sinno koye liggorgal ndende muɗum taw debbo Allah wonko hokki ɗum
e peeje wonko Allah hokki ɗum e gandal wonko Allah hokki ɗum e waawde wone golle addo ɗum ene wone peeje walla ko ɗum kono mbiyata tawi ko debbo ardota ko min walla so gardima ɗum jojo fof mbiyata gadda ɗum caɗele sabam ko debbo ene pamɗene debbo holko mbawɗa haalde e ɓe noroɓe beele neɗɗo o wonani agal ngal ene fawe debbo o walla gorko o haal pour eɓen kewi wiide so tawi ɓiɗɗo ari debbo nafani so ari gorko o nafata holko kalta ɓen worɓe wiwoɓe ha joni ene pamɗina haqqilantagal debbo walla ene pamɗina peeje debbo e ɓen worɓe ko haqqillaji ɗi ko kaaƴiɗi waɗum wiide haqqille ma ko kaaƴiɗo ko wiide fof miijo yaadema ha kada famɗina debbo miijoto ko debbo jibinma sa miijima tan ko debbo jibinma joguima haqqilantagal needama ha mawna ha kada resa mbata neede ne weeɓi ala weeɓa neede neɗɗo guelal woni cukalel ndena ɗum e jeygol ndena ɗum e leydi ndena ɗum e ndiyam aɗa ñammina aɗa yarna aɗa he aɗa holtina ha mawna ha kada jogo haqqilantagal resa debbo an fit ka waɗi construction ko made mawde won ɗon needi éduquer c'est construire debbo noon wawi wadde ɗum ne sammuma partout ne aynuma ha kene resa jaaha kada famɗina ko peeje debbo an gonɗo ko an famɗi sa famɗi ko mawni ko an tan ɓeydoto famɗude ɗum ɗon kadi il faut ko yimɓe jurno ɗum e société mo desɗa on jogui haqqille ne jogui wonki mo desɗa o wonɗo ummi anande ko aada waɗi ko aada mbaɗa anda ni hay kurtoygol debbo faari galle gorko ɗon ko aada tan ko aada ko debbo ne wela tan debbo ne wawi wadde galle mum waɗa foof kurtoɗa an hayuleji goɗɗi ɗi ne ja yimɓe ne jalma kono jalnaji puisque wonma hurtade mo gonduɗa o kon suɓodirɓe joni enen so on jawano hana hurtata gonga so debbo o jawano gara galle mum a atta galle mum so jawi gara galle mum c'est parce que waɗi choisir kañum commune foti wadde famille ene foti wadde puisque famille ko entreprise famille ko une institution sa resudeni neɗɗo ko société mbaɗɗon c'est une société parce que mon jibini hen mon kaldu hen goto mum fof ma yaɓɓo woni jikkuji aɗa nde ha kada wawi nandirde ma a faami donc vraiment siècle mo jaara hen o famɗi saɗa famɗina debbo ittu yaltin ɗum e jikkuji ma a faami sa wawa oto res tawde an ko noon mbaɗa on fof kadi jogui ko nature mum kono kam welani ha welani so neɗɗo yi ha ɗo joni oɗo saaha anda ko debbo nafata anda place debbo ganda oɗon ɗe ha joni ko goyete ko france wiyete woni en retard ko oɗon ko tarduɗo no fewi a faami ɗo joni min samba don l' exemple en fait je m'excuse puisque témoin c'est témoin la femme c'est trop profond en ko ɗum en jubbat hen ay 16e siècle en dindin jibintende en Angleterre won jibinaɗo goto wiyete ko la reine Elisabeth allahu akbar onon pa makko ko kanko ko dañaɗo ni tan aɗa kono reine roi o ande wiyete meɗa ko wiyete ko le roi George mo rasno mo rasi officiellement on kadi dañi ɓiɗɗo debbo mais Allah waɗi ko ɓiɗɗo debbo mo dañi caggal galle o ko oɗon ronimo e cuusal ronimo e politique ronimo e haqqilantagal ha arti Angleterre ha woni princesse Angleterre rutti laami o fi Espagne yaara 4000 flotte de navire kanko mo yaara 1000 a faami nder ndiyam o fi Espagne kanko gandanɗa hoorema ko hay ko neɗɗo meeɗa no fiyede histoire kanko walla reine Elisabeth ɓe garti ɓe mbiya ɓe desamo wiyala kanko gorko yonimo e Angleterre leydi ndi o laami ndi haw maayi o yaani gorko o anda gorko o resak politique sur politique oyi ko kanko Angleterre umminimo kanko o debbo pourtant ko debbo te oyi gorko tan waɗatamo ko faible so woni debbo joni so woni gorko joni hawnaki ko wona devoir mo foti wadde o yiide to devoir mo foti wadde pour Angleterre la reine vierge la reine Elisabeth donc déjà debbo wawi ɗum wadde debbo wawi fiide worɓe ƴetta armée leydi no wonno fiya anande oɗon noon sa famɗini ɗum cukongo an famɗi donc seydi Seck Allah jarama a jarama yewtere nde waɗi fayida no fewi mboɗo andi kadi ma bandiraɓe he keeɓa hen gartam nde tawno woni ko wiyete kala ko haalaka andiraki kadi neɗɗo kala ko ɓenni caggal ma sa siftinaka walla tinna walla a darnaka ɗum tan andata te hande eɗen poti wawde andude histoire uji rewɓe meɗen rewɓe exemple uji wadde noon ko wiide hande tan émission debbo africa woni no mbiɗen ni eɗen joƴƴino ɗo wuurɓe eɗen poti artirde ɓe ganduɗa ko maayi ɓe kaalen holko golle mum holko mbanno hol darde mumen wadde hande ndin samballa hawa princesse de Kasso
ko guddata tan e makko holko sakkiturde makko kanko Abdoul Bocar Kane beele ɓe ɓesnodino walla ɓe ɓesnodani kadi hol so tawi andino hol ane si kadi beele o leeli ha joni koye daabi e walla ɓe dañƴi biyeteɗo Bocar Abdoul Bocar tokartano Bocar Abdoul Bocar caggal nde bawmo yalti aduna yeyno hani woni chef de canton kisa Allah waɗi finition ko goto no sulmo no ɓufto tan wumi yumiraɗo tampi hen noon ndeysan kisa sernaɓe to e ƴeewoɓe mbimo dal nguɗo ñaw wona sello ha o mayde koye gumdam est ce que ɓi ko gorko o ardunoɓe makko ɓe haalino guiɗe kanko dinni ɓi ko min samballa ardunoɓe makko ɓe wonen kooti duttiri kaso wonen e nder e laawol ngol won e laawol ngol kaani ɓundu ko tagi ɓe kooti ɓe duttiri kaso par ce que ala hankkadi koɓe mbaɗat ɗo dindin yeehi e wonen kadi nde laamɗo o rowinoɓe oɗon jaada e ɓiyam kono gande o a goto artata ko min rokki ɓiyam onon min itton rokkon ɓiyam hay so yi ko ɗon ketto nde o mayino noon aɗa andi mon fof tan yiɗi ndesan ruttade leydi ne jibini noon andi wonen rutti wonen kadi e laawol après kaɗi ɗon wonen kadi keddi ɗon a faami keddi ɗon wonen faami Mauritanie a faami ko ni yaari kono dindin kadi dañi ɓiɗɗo baɗɗo fayida anan dey lomto bam ne wiya Bocar Abdoul Bocar Kane kono wum e ko jinnomi ɓeydu hen ay darde debbo ko Allah waɗi ay won debbo goto mo gonɗa hono o mayri ko duuɓi 83 mais ko waɗi ko aɗa wawi wuurde duuɓi 100 tawa waɗani ɗum tawa yettaki on ko holi on ko Mame Diarra Bousso ay Mame Diarra Bousso to gollere mi yejiri wiidema min Amadou Bamba Ba min jaama golle duuɓi 83 wullete ɗo ko fof 33 ƴew ko wullire ko 33 ans 33 ans Mame Diarra est ce que yallah 33 ans très intéressant et avant 13 ans taw déjà o fiɓɓurano ha wi cer 13 ans wonde ko sa waɗi ko poɗɗa wadde à l'âge de 50 ans a waɗi renuma à l'âge de 10 ans sa yettima 25 ans maayi c'est normal puisque a juuri balɗe kadi ko mbiyata ko so neɗɗo waɗi mission mum e dow leydi tan so gasi ko yahata asukuma fof sa ñamde ɗum tan ko gasata pourquoi yimɓe jaa poppa guiɗ yimɓe no kaldirta Amadou Bamba ni no kaldata haal yummum mais ko adi yiɓe noon kadi le Alaji Mamadou Lamine Seydi Bal won sognaɓe wonnoɓe Fouta won sognaɓe kadi wonnoɓe au niveau de Toro ko nande Dieynaba Ndayla en la griotte justement de l'Almami Sidiki Sall Dieynaba Ndayla c'est quelqu'un qui unifie les gens ko dantinoɗ yimɓe mais c'est dommage que l'émission là n'est pas aussi SECK mara hankkadi ko dokkonoɗen hojumuji kuuɓi kono noon woni ko mbiɗen ko soñi hande o ndeɗo yewtere tan ko pour yidde hollirde e rewɓe meɗen eɗen jogui rewɓe tigui jamboreɓe wonɓe ɗo e nder Fouta rewɓe wonɓe kaldata e nder Sénégal ni e nder Afrique foof eɗen pooti enen yaltinde rewɓe meɗen tawde noon mbiɗen ko émission debbo Africa pour fodde wadde valoriser rewɓe alay saago enen ne gadden ko wayni kolliren ɓeɗo rewɓe gandinen ɓe kolɓe gandano par ce que hande kala mo andano nding Samballa hawa hande ma andu hol kanko donc ko ɗum ɗon en wawi kadi yewtere kadi gadden ɗo kadi exemple taw koye debbo goɗɗo tawde koye banggue rewɓe tan jaaruɗen donc seydi SECK min beltima haala ka kadi waɗi fayida emin ñagonoma Allah tan balɗe juuɗe e batten moƴƴinɗal hisnata gandal ngal konngol ma mbayni ko gara mbaynuɗa bandiraɓe garen gudden yewtere nde ha saha e ko wiide bandiraɓe tan ko ɗiɗo temuji ko maayo mango weeɓani yarde a jubbat hen tan kadi ha ñana wonde te ko wona ɗum ko thème ganduɗa thème très important to yimɓe yo gandu ko wona gorko ardi aduna o wona debbo ardi aduna o debbo e gorko wona opposé ko complémentaire gonga la femme complète l'homme complète la femme maɓe ndendina doole mabɓe nde ɓe jaara yeeso il faut ko jungo heɓo e jungo a faami nde coɗodira nde laaɓa kono oto nanguire debbo comme ennemi walla comme opposé debbo c'est un complément ça fait partie de toi koye ma jeeya ko anande ko ɗum tan jinnomi wiide ko thème badni aussi il faut ko assez continuer yimɓeɓe ganda hen ko gandano ganda kadi hol rewɓe darennoɓe ɗum ɗo e leydi men ɗo walla e Afrique
ɓe gandanɗa hoore ma ko exemple fotɓe tugede e valeur aji keɗen mbawa hokkude sukaɓe men seɗen neha walla keɗen mbawi nanude jangde men ko école aji ha ko yimɓe aussi ganda puisque aduna ko ɗum ko made haqqille mum ko ƴewde no wuurdi puisque après tout anande neɗɗo fof hokka ko mission sur terre rewde Allah kadi wona tan juulde e hoorde rewde Allah aussi ko hokkude neɗɗo miijo moƴƴo hokkude neɗɗo idée moƴƴo anande ɗum woni aussi wallude neɗɗo ha kana wawa wonde ko ɗum tan jinnomi wiide Allah jarama a jarama seydi SECK min beltanimama e notango invitation min ñaganoma Allah kadi balɗe juɗɗe e battan moƴƴo woni no mbiɗen ni tawno noddude saɗani sadde ko noddude noore en jetti Allah kadi en jetti jaggan ɓen kabirɗe eɗen gandi sen jooɗimo ɗo image uji peewi son wujji ndewi lawol ko Allah e caméraman uji meɗen hande jogini en kabirɗe ko Abouba en wonde stagiaire meɗen jaari kono noon infographe meɗen to ko Ali Fall jogui ɗum kono en jetti Allah kadi en jetti makkese meɗen ko Bis Babou kanko rewe jeesɗe e misoraji en jetti Allah en jetti yeɓiyankoɓe guila e leydi ndi hay caggal leydi ndi woni no kewɗen wiide kala saaha so tawi muynowo ami ha gamude yooɗi tan ganden ko yummira tigui jagga e balaɓe ɗe wadde noon so tawi Piindi hande yettima ɗo ko Allah e yeɓiyankoɓe surtout diaspora partout guila Europe Afrique États-Unis Asie partout to ɓe goni eɓene jeeyaɓe eɓe mbaɗa partagé eɓen mbaɗa commenté kadi eɓen kadi mbaɗa encouragé yimɓe e kala saaha eɗen mbiya kadi sponsor uji yo gar yo partenaire uji gar nde tawno communication wawa yaade walla télévision wawa yaade walla média wawa yaade sans sponsor uji sans partenaire uji yoɓe gar ɓe mballit leñol ngol tawno eɗen gandi hay leñol gotol wawa yaade sans communication ɗum noon noon yoɓe gar ɓe ballit en ɓe dolna en enen ne dolna en ɓe tawno hakkude men mabɓe ko dundu reenu barude dundu hay goto meɗen wawa yaade gaga goɗɗo ɗum noon wadde jakkodiren beele leñol ngol wawa yarude yesso beele eɗen jettino PULAAR jiɗɗo jetti ɗum ɗo nde tawno en mbi wonde peccowo ɓuuri wonde pecceteɗo ɗum noon noon sen jeehi ha en dañini ko jeyanɗen koye meɗen leñol ngol fof yo wat suude o eɗen jogui alduɓe eɗen jogui anduɓe eɗen jogui ɓe ganduɗa ko yontaɓe yoɓe ndendin doole mabɓe kam fof ɓe ndendin peeje mabɓe ɓe gara ɓe ballodira e média ji PULAAR ɗi guila e série ji men mbatten guila émission ngaji mbatten ɓe dolno ɗumen beele leñol ngol walla ɗemgal ngal an wawa yettade ɗo foti yettade ɗo ɗum noon Allah jarama on jarama woni no kewmi winde kala saaha kala ko feewe yewtere nde ko Allah subhanahu wa taala ko ngakken fof ko enen kono wonano ko ɓurani meɗen nde tawno sen jooɗima ɗo jiɗɗen tan ko haalde walla wadde walla jooɗorade no fewiri kono ko neɗɗo yidate ko Allah gasata wona gotum kono kala nde perguitoɗen guila e haala ha e jonde yim gandu ko neɗɗo kono wonano ko ɓurani meɗen ko neɗɗo tan way noon timma ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe tan dokkoɓe en rendez-vous kadi inchallah émission meɗen goɗɗo noon en mbiya bandiraɓe jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan dow mon Allah jarama on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma